Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray hilan toro ma yo musiɗɗo ya abono, partage fi vidéoji go wonɗi arde go. Acay hen ndaaren o qista ɗo, o histoire hakkunde Mammadu e surgaajo lanɗo on. Oo ɗo ko Mammadu o wi'etee, oo non ko neɗɗo moƴƴo. Ko kun catalun ɗo o jogiti, ko kun o yeeyirta ndiyam. Yimɓe ɓen ɗon hino yiɗi mo moƴƴa, sabu jikkuuji moƴƴi, sabu teddungal ngal o mari e haalaaji moƴƴi. Nde lanɗo on humpitii fii makko, lanɗo on immini suufaajo makko goo. Lanɗo on inni, "Eto haa yiidanaa lan e Mammadu yeeyoowo ndiyan on, miɗo faalaa yiidude e makko." Suufaajo on dawi e ɗaɓɓutugol Mammadu, kala ko o anndi Mammadu yahay, o yahay ɗon o ndaaroya. Haa o fotti e Mammadu, o addani mo lanɗo on. "Miɗo faalaa joŋi hannde yaa gollanan ka nder palee nder ga. Mi heɓay nder ga hoɓɓe tedduɓe. Mi nanii ko a neɗɗo moƴƴo, hiɗa mari kadi teddungal. Miɗo faalaa kadi mo mi yewtida hara ko marɗo teddungal, sabu saa'iiji goo haray miɗo wulɗaa ga min tun." Mammadu inni lanɗo on, "Mi jaɓii, mi waɗante ɗun si Alla jaɓii." On tuma Mammadu haalani ɓeyngu makko, ɓeyngu makko ɓaa nanii ɗun weltii. Ɓaa no weeti, Mammadu ɓornii fokkiti yahugol ko palee. Mammadu hino yaha, hino hittina, himo fokkiti ka palee. O hewtu tun, o fuɗɗii waɗude golle makko ɗe o yamiraa ɗen. Himo yewtida e hoɓɓe lanɗo on, himo fijana ɓe, himo jala. Si o gaynii, o yaha o tawoya lanɗo on, hara himo yewtida e lanɗo on, himo fillitanoo lanɗo on piiji feƴƴuɗi, himo itta lanɗo on wulaa. O fijida e lanɗo on, o yewtida e makko haa lanɗo on ittoo wulaa, weltoo moƴƴa. Ko non Mammadu jokkiri, ñande woo ko non o warrata. Ko non o jokkiri haa ñande goo, oo surgaajo lanɗo on, kun sulumehun, fuɗɗii monanaade Mammadu. Himo sikkude ɓurayɗo mo weldude e lanɗo on heɓitotaako ko nder palee nder tun. Ɓaa Mammadu gollii haa hewtii saa'i nde jippotoo ɗon, on tuma non oo surgaajo lanɗo on immi yehi hewtitii Mammadu. O inni Mammadu, "Lanɗo on innii lan wo hunduko maa kon hiko luuɓi, haray non ko yaa wattu yili, oo ko lanɗo hulɓiniiɗo nii." On tuma Mammadu inni, "Ee, ko goonga maa, ee, taw jooni ko honno mi warrata?" On tuma surgaajo lanɗo on inni, "Jooni ko nii warrata, a ƴettay lincun haɓɓaa ko hunduko maa, haa hara hunduko maa kon ukkotaako lanɗo on." Mammadu inni, "Mi waɗay ɗun fii wata mi lorru lanɗo on." Ɓaa Mammadu hooti o ɗaɓɓi lincun, ɓaa weeti himo dawde o haɓɓi lincun kun ko yeeso makko, o ari himo yewtudude e lanɗo on. O jokkiri non, hay si tawii ko hoɓɓe lanɗo ɓen o woni okkorde ndiyan, ko non o warrata. Lanɗo on yi'ii himo waɗa ɗun, kono lanɗo on aami mo lanndaade ko fii honɗun o haɓɓanta hunduko makko kon. Ko non o jokkiri, ñande woo o haɓɓay hunduko makko kon, haa lanɗo on noddoyi surgaajo makko on. O inni, "Enee, ko fii honɗun Mammadu si no arde ɗoo golle a taway himo haɓɓi hunduko makko kon?" On tuma surgaajo on inni, "Hee lanɗo, si mi haalanii ma ɗun a waray lan." Lanɗo on inni, "Ohoye, haalu tun, mi waɗataa ma hay e fus, ko a njaatigiijo an." On tuma surgaajo on inni, "Awa, Mammadu dey ko inni, woo si mo yewtudude e maa, haray hunduko maa kon hino luuɓi. Ko ɗun waɗi himo haɓɓande hunduko makko kon fii wata ukko mo." On tuma lanɗo on monii moƴƴa, ɓaa o hooti, o haalani ɓeyngu makko, o inni, "Mammadu innii lan woo hunduko an kon hino luuɓi." On tuma ɓeyngu lanɗo on inni, "Kala faalaaɗo yawaade lanɗo on, ko warugol mo haani e makko." Lanɗo on inni, "Okkee, a addii ɗon miijo labaango, ko ɗun mi waɗata sah." On tuma ɓaa lanɗo on yehii ko palee, o noddi ton gardikoorjo makko goo. O inni, "Hannde kala mo yi'uɗaa ɗoo hino yalta gaa, hino jogitii pootihun fuleer, taƴanan daande makko nden. Wata ezito, wata lanndo." Ɓaa weeti, Mammadu ari hino serva ndiyan ɗan, hino yewtida e hoɓɓe ɓen, hino haala, hino jala. Sugu no o woowiri warrude non ñande woo ñande. Ɓaa heure jippagol ngol hewti, o yehi waynagol lanɗo on. Lanɗo on ƴetti kun fuleeruhun ɗon, inni, "Jaɓu ɗoo, mi okkii ma, ko an jeyi, ko kado." Ɓaa o yalti, o fotti e surgaajo lanɗo on. Surgaajo on inni, "Ko honto fokkutoɗaa an e oo fuleer ɗoo?" Mammadu inni, "Ko lanɗo on okki lan." O inni, "Okkan ɗun ɗoo, parce que ko min ɓur maa handude e oo fuleer ɗoo." On tuma Mammadu inni, "Ɗun naa ella non, parce que ko sabu maa waɗi haa mi ari ko palee ɗoo." Ɓaa Mammadu jonnii mo, hucciti hooti. On tuma non surgaajo on ari tawi gardikoorjo no jogii jaasi kin. Hay o lannditaaki, o hewti tun o taƴi daande makko nden. Ɓaa weeti, Mammadu dawi yehi ko golle mun. O kontini golle makko ɗen. Haa hintin himo kontini himo haɓude lincun kun ko hunduko makko. Ɓaa lanɗo on yi'ii Mammadu, lanɗo on ŋalɗi e Mammadu, himo sikkude Mammadu maayiino hanki. On tuma lanɗo on inni, "Enee Mammadu, ko fii honɗun haɓɓan ɓanta hunduko maako. On tuma Mammadu inni, "A, min de ko o adduɗo lan ɗo, surgaajo ma on inni lan a inni mo wo hunduko an kon hino luuɓi. Mi inni jooni ɓaa hiɗa yiɗi yen golludu, yo mi haɓɓu hunduko an kon, mi waɗana ma ko faalaɗaa kon." On tuma lanɗo on inni, "A, ok, awa a jaaraama. Ene, fulerhun kun kun mi jonnuno ma hanki, ko honno sakkitorɗaa e makkun?" On tuma Mammadu inni, "Kun pootihun fuler kun jonnunoɗaa lan ɗon, ɓaa mi yalti, mi fottuno e surgaajo ma on kadi, o inni lan wo ko kanko ɓuri lan handude e makkun. On tuma mi jonni mo kun." On tuma tun lanɗo on jali. On tuma lanɗo on inni, "Eyo kay, ko kanko ɓurma handude e makkun. Nelal wondungal e pootihun fuleeru kun, ko kanko ɓurma handude e maggal." Ko ɗum ɓe innata anniye ko suudu, ko jon anniye waalata e mayru. Ko ɗum ɓe innata sa waɗay ko moƴƴi, waɗu ko moƴƴi. Sa yi'ii musiɗɗo ma hino heɓi ko moƴƴi, torano mo jam e kisiyee e mum. Sabu Alla tagu tun o fonnaali. Ko yiɗanɗaa hoore maa kon, yiɗan ɗum yimɓe ɓen. Ɗon a wonay e jam, hara Alla hino weltani ma, ɓernde ma hino ɓuuɓi. Ta yejjutu partageugol e abonagol fii vidéoji aroyayɗi goo. Ko nii abonortee. Ɗoo haray kala vidéo aroyoowo a hendoto mo.